bandiraɓe en calmini goto fof inde mum e yettode muɗum en mbiyama ko woni e jaam fof yata ko enen ɓuuri enen e rendo meɗen en gartiɗo noon émission meɗen gonka debbo e rendo men sa wi gonka debbo e rendo men ma haalde suka kalda e mawɗo kalda e debbo kalda e gorko ɗum fof yidde fewnude sukaɓe meɗen fewnude kadi leñol meɗen fewnude kadi aduna o fof saabu kala ko fewani moƴƴani kawɗa ha mi salminima mi salminimama mi juurimama Binta Alassane Tall sa yi hande wayidani ko an hewno uddidde kala to tamin kala hande noon addimi uddidde ko le 9 décembre hunde mawde ene jogori jonde toon to rawe so tawi weeli Allah ene laaɗu muɗum inchallah ko hunde mawde waɗi heewide noon wawi sodde kadi galtoɓogal ko jino ɗum gila mum waɗani walta bagamne kadi toɗe le 9 winde ɗum woni eyyi kawɗa ha le 9 tan ko weltinde bandiraɓe meɗen kadi e hollude bandiraɓe meɗen to dewɗen saabu eɗen gandi meccal ngal wona neɗɗo foof tan pina tan naata hen eɗen jogui sukaɓe meɗen noon natɓe hen hesɓe e bandiraɓe meɗen worɓe ɓe ganduɗa koko nani tan mbi ene naata hen ɗum noon suka ene foti hollede lawol lawol ngol noon finani tan weeli ko wonɗo soña jabba ha yettiɗo ɗum noon mbaɗa yiɗi rendude ɗum e bandiraɓam e sehilaɓam to ndewmi 20 ans de carrière e art ɗum de kam Allah ne waɗa kono gomane tawa mbaɗi wiye bandiraɓe tan ko renno inchallah hay goto fos nde wonno aadi mbiɗa accirade aadi ɓuuri fultude aadi men ko le 9 décembre toon to rawe club donc pottine debbo pulo o so noddi noon mo foti nodde hen kam tal nde wonno kanko nde wonno dawnude nde on saaha ko cukalel haari ha ɗo hande ɗumnol bandiraɓe kawri en toon so tawi lelela ɗum le 9 inchallah minen dottima konngol ma eyyi mi weltima kawɗa ha kadi e namdal magal mi weltima hen no fewi so ɗum ɓenni eɗen jogui ɗo invité ji meɗen yontaɓe eyyi kawɗa so ɗum ɓenni eɗen jogui ɗo invité ji meɗen yontaɓe eyyi wadde mi jala eɗen jogui ɗo hono invité ji meɗen yontaɓe so wiyama invité ji yontaɓe noon ko suka tokoso bobo joom jamanu hono ceerno meɗen nde wiye ceerno Moustapha Ba ceerno mi salminima mi salmitimama alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulihi almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man safa ila yawmi tukhfadu fihi ahlu zeygi waljafa dhicruka aljafa fi halati safa min aljafa caggal yettude Allah e julde e nulaɗo mum Muhammad sallllahu alayhi wa sallam ko salminde dennagal yeeɓiyankoɓe ardinde e salminago wona jinnaɗo men ceerno Mahmoud Ba ko tottudemo salminago salmina yimɓe galle ɓe fof on ndewmi kadi mi salmina sohnajam o yayo so ene wonde sohnaɓe galle ɓe fof aɗa nande bawaɗo noon fof mbuɗe salminat aɗa nande bawaɗo ɗum garɗen haalde e wallahi alhaali dewgal mi salminamo hen mi weltinamo hen dewgal mum machallah eyyi so ɗum ɓenni kadi eɗen gonde e debbo pullo jontaɗo jonaɗo hoore muɗum hono Ami Kolle debbo mo Dagana ko mbiɗa e Kolle Kolle ko diwo sella Kolle ande mi bandiraɓe kanko woni ngelowo ris towde ɓuuri yodde ɓuuri yarande yolle machallah haalide yooɗi so deɓɓiɗi moƴƴi so wi assalamu aleykum a laarama so wi mballen jam ko rewnomo giti ala anne wadde ngelowo ris so salminama assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe mbiɗa salmina moon moni ko inde mum e yettode mum wenkare tan e Pin TV e caggal julde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yetta Allah yetta jinnaɗam mbiɗa ara ɗo e Pin TV e dow invitation o mbiɗa welti hen e debbo rendo debbo e nder galle gonko debbo eyyi kawɗa ha en gartat tan e émission meɗen hannde ñanden en mbaɗino ɗo hena tem kumal less jolfo ne wiya takku suuf tubak ne wiya tubak secret eyyi ala ken nanani hen noon en noddama hen ala ken mbiyaka hen joni noon won noddude mi wi kam koko mbawɗon haalde ko fof won kon kalani saabu dewgal contrat ne woodi mbimi dewgal contrat o wi kam kanko yiiri guite makko dewgal contrat on ari koye wuuro he 6 mois après yii toon debbo yii ɗum wi ɗum eɗen kumane so 6 mois o gasi ceeren holko mbiɗa hen kawɗa mbiyatmi hen tan haade mi wiide mi salminat hoɓɓe ɓe ɗo hoɓɓe men ɓe ganduɗa hoore ma ko fayida sifma ceerno Moustapha Ba wi ceerno Mamadou Hammadi machallah koto kana mbiɗin ɗo kono jeeyi ko haymedat bamo ko almudo ceerno Mamadou Seydou machallah taala bamo ceerno
tijani garama tijani wonmo tawra ene nder remno temedere ene taarimo omo itti koyngal makko ñamangal o fawi jangana o digi ciga on koye ɗane taw ko haldude Allah machallah mo sabu makko tan ko yalla tasane barke makko o haali min mbanma min teddinma siba won ɗum jinnaɗo an kadi min beltima ma min jirumani wona ɗum ko kadi calminen bani men debbo oɗo baɗi men hono ami kolle gallo jako dagana ko diwo sella bolle ɗum ɗa cambimo en o tinora ha ɗum diwagam ngu diwagu ma ngu haalaka noon a jarata wona wawa diwagu ma ngu hay ɓe ganda an ka diwo wallahi so renani makko tan ñimat tagol ma ɓe nodduma ala ande wona ɗum woni ko ɗum ko woni law diwo kay o diwo no ala hol diwo wiide naata kalo wala wona lawol wona lawol bowliɓe yo ɗum mbaɗande ko jontade ɗum wona woni calminimo noon ɗummomo par ce que hakkude mum ko jiɗima e baba kodde nokku goto wonde nokku goto no ñamda kono jardar debbo moƴƴo moƴƴo kadi deɗɗo dimmu tantaɗo jaaɓe jama mi salminamo juuromo ko wona ɗum ko min mi wawa jiddude dewgal contrat ene waɗi gueɗe ɗiɗi noon ne mbaɗa ɗum sene degui noon mi anda par ce que gaddi ceerno ko haalatde sene degui walla sene harmi kono ko jiimi ko kam e ko haqqillam totti ko min haala haala en addude dewgal contrat gara e wuro jeeya ɗon debbo mo jiɗɗa ma sa yiɗe fiddude makko a faami ni kaɗanmo ko dewgal contrat so jaɓanima mbaɗon dewgal contrat ɗum ne waɗi ɗaɓana ne waɗi ɗum ne waɗa par ce que a yiɗa fijji yiɗa kala debbo moɗa wonda ko ndesa ɗum mbaɗon dewgal contrat so sawoyide noon jaha ɗum noon mi wannani ɗum ɗum ko risque de non mi wannani ɗum ga wona lawol dewgal suttaki ɗiɓe waɗi tan kono jogoɗa uure ni jahata docteur taw urne woni koye nafki mbiya woni koye hoore nde ɓuri sellata par ce que yoɗani quoi fami wona hunde yonde dewgal contrat gongal woodi ha so waɗaka contrat kam ko contrat neɗɗo ara joni ami kolle jamma ɗum resudere ami kolle wonde e muɗum bon wonda taw wawi o ne jogui ene wawi o ɗoyi kalisaji o yaha o gasna tan mbaɗimi noon ko yeru noon na an ko yeru mbaɗmi waɗi an kam wona noon mbaɗa fami de gorko o yaha ha gasna tan o nanna hen jikkuji goɗɗi wiɗa seeɗe donc contrat wonoɗo jawdi ndi wonno contrat ko ɓe maro mbaɗi jawdi ndi gasi woɓɓe ɓe kadi en gooti ɓe ɗum ɗo fof wona gueɗe coƴƴe wona gueɗe mbaɗɗe fayida kadi kawɗa ha min ɗum ɗon an hande an ka gorko mbaɗa dewgal contrat aɗa woppi ɗo ene debbo maɗa an debbo ma ene jooɗi ene muña an mbiya a wawa muñde hol sababu ɗum eyyi ça dépend muñal kam ko ça dépend ala no waɗata gorko ne wawi muñde ne wawi wawde muñde debbo ne wawi muñde ne wawi wawde muñde kono mbaɗanndi kam gorko ɓaade tan kadi ñaama tew e lamɗam ene ñaama laalo an noon mbaɗi namɗam laalo kono ko yaade hen mi haali laalo mi haali namɗam ɓaɗa namɗam min haali mi yaade ala mi namdono yimɓe widoma tan gorko ɓaade aɗa waɗa ɗeɗo gueɗe ala pulli haalin haqqille ma wona e debbo saɗa ñaama laalo o mbiɗen laalo kono e ɓurwi hi wala jiɗa ko fiyama ɗo e buwoɗo yo laaɓ ceer eɓe garten ceer ceerno salminama holko mbiɗa e dewgal contrat ko diine wi hen ko addi fof mboɗo salminima on sohna Binta Tall mi salmitimama wonde Baba Daha Thiam salminima wonde Ami Kolle Diallo salmini kadi réalisateur uji woni Djibi Dieng ene wonde Abouba ko kawam tokara kawam wi kawam goto wiye Abouba gonɗo to Gabon ndeysan weltiniramo hen ko ardi fof dewgal contrat sa ƴeewi ɗum ko ardi fof waɗani arrangé debbo waɗani arrangé debbo waɗirani arrangé debbo so tawi goɗɗum kewi hen o ƴetti hen ko nande e reedu gorko o yahat accamo hen accidamo hen kono ceerno debbo kay so tawi resama ha dañi ɓinguel goni walla dewi bénéfice eyyi ko bénéfice haade yettoyat to bénéfice ɗo ko mo heɓa hen tampere pertement o ɓurata hewde to woni ɗo reedu to o rondi ɗo aɗa andi kam so tawi o resimo haade o wonde ƴettude reedu ma wat diire ko boni woni hay sin 3 mois kam ma wat caggal ɗum ɓayde 6 mois exemple so tawi ko 6 mois ɓe kaldi 3 mois keddiɗi ne wawi o ƴetta hen reedu reedu ko ɓuri ko famɗude e reedu ko ɓuri ko famɗude ko debbo rondoto ma won 6 mois
6 mois ɗi to e 3 mois ɗi ga wona ko 9 mois taw kanko tawanimo ɗo taw ko yeehi debbo o nana e reedu waɗi kam haalde 6 mois ɓuri famɗude e reedu 6 mois ɓuri famɗude e reedu Allah wi ko o rendi ni reedu ndu ɓiɗɗo o ko wonata e nder reedu ko e ko o muynata ko o rendini ɗum fof renda wona lebbi 3 exemple ɓiɗɗo o so tawi o jibinama o rondama lebbi 9 o jibinama lebbi 3 sa itti hen 9 hetto ko nogas e goho nogas goo ɗi fof o muynat hitta duuɓi ɗiɗɗi mbay mankude seeɗa nan ɗum ko cukalel muyna duuɓi ɗiɗi mankude seeɗa ne wawi o heɓa comme exemple 6 mois o jibine o ronde 6 mois tan o jibine so rondama 6 mois o jibine o muynat 2 ans faire saabu hebdoto 6 sa itte 30 heddoto ko 24 ɗe ko 2 ans hawra so accidimo e ɗeɗo caɗele reedu ndu debbo wawa yaade ne ƴeewoya dépense ene wonde teddedi reedu ɗum wawa wonde kadi sa ƴeewi asli mo Allah tagui gorko o koye asli yooro koye leydi jorni kos ɗum tagui caɗele ɗe gorko hetta hen debbo taga ko e gurdam ko e nema taga ko ma bammen adama taga ha paari debbo itta e wirgo makko ko hen taga nanogo hen taga hen taga ko ɗum tagui kañko ko gueɗe noyɗe tan debbo hettata hay defde wona farilla e dow debbo wona wajibe e dow debbo debbo addani ɗum wadde ɗeɗo gueɗe ko ha heɓa weluya joom galle mum mi yaani farani defde mbimi wona farilla wona wajibe obligatoire ko kanko waɗata pour ƴewde hen weluya joom galle makko fawanimo ɗum kanko sari e fayum ko kala ko ganduɗa hoore ma ne ɗaate galle he ne nooyi ɗum woni ko sari e fayum eyi ɗum feccidde yen ɗum ko gueɗe ƴagguɗe ko gorko hettinte hen debbo ƴetta jambere en feccita wona lawol kadi debbo ƴetta dialo yaaha guese remoya ɗum wona lawol ɗum fof en jiiɗum golle galle kanko o wiyama ko ɗaati on wawi defde ko gueɗe ɗaati ɗe jeeya o waɗa ɗum beele o wiya heeɓa weluye joom galle makko kanko so o juuli juulɗele makko 5 o hoori o ɗoftima joom galle makko o weltini ɓernde ɗe o heeɓi aljanna makko eyyi o weltinirta ko defande joom galle makko defte kay ko hamin mbaɗa han pour yide weltinde on o pour weltinde joom mais wona obligatoirement wona pour tan force ala mi hokkanimi dole komi kalmi ko woodi ko eyyi wona force mais kamɓe ko ɓayde ko ɗum ɓe jiiɗi ko weltinde joom galle mabɓe ɗum weltinta joom galle mabɓe ɓe mbaɗa ɗum eyyi ɗon noon wona ferat konngol ma andi waji goto meƴƴi rek debbo saabo debbo toño waɗa ceerno debbo mo fiyat mo ha cakka bonno morla ceerno wi emo fiyat debbo so waɗi a fiyat yamaya ɓay goto wimo an andewata debbo ma o minde ceerno kari wi yomi fiyat o tinno so juuɗi gay ya gurnama jaabo waɗa waɗa ɗumne salo tawi ceerno ne wambi debbo mum e heeƴe wattino wi ceerno ina o filtisata debbo mo o fiyatmo ha cakka bonno mi waɗi fof mi ronki ceerno wiyaɓe fi kay ƴettulo tan ceerno min no mi woni sernaɓe ne bamba ñaw wambude wamɓe ay ko kalta ɗo piggal ngal kalta alqouran ene haali hen mo terme piggal ne ari alqouran mais wona piggal Allah fanditi hen sahaji omo fira momde o fira ɗum piggal o wi nabiyullahi goto e annabaɓe so on Ayyub goto e mabɓe o meeɗi wiide omo hebla jihad ɓe gaddanimo pucci jihad woni haare walde ɓe gaddanimo pucci o naati omo lima pucci ɗi omo lima ene heewi ha takkusan yoni o tinani takkusan yoni o wi Allah andi a wurti kam ɗo e aduna min mboɗo mi limma ɗum ɗo ko gueɗe aduna ha heure o yawtiri kam o wi gaddane ham pucci ɗi ɓe gaddi o jaggi omo o soppiɗi kandi fof wari o Allah waɗi utilisé komo masa han bissuki omo mooma pucci ɗi fiide kay momdona goto to o wi
wallati takhafuna nusuzahunna ɓe kulɗon ene cuuto rewɓe ɓe kulɗon ene cuuto a huli debbo ma yaha fi ɗum no wayata a huli omo suuto sa fi mona ɓe to o yahat o yiɓe kulɗon ene cuuto ɓe mbajo ɗe soɓe nanani kiiɗo ɗe soɓe nanani piyeere ko woni hiidade hiiɗade on gacca joomum wona accu joomum ni gacca joomum to banggue lelde jamma yonti kasa hakkude joomum haqqe mum gorko o jagga hoore mo has wonde muɗum ɗum woni hiiɗade so o famani ɗum foof puɗɗon fiide nde wona fiide ɗum ɗo ƴeewa ko ene eyo gajaɗo ko wayno coccorgal ni tappiso tappisade nden ɗon noon hewɓe paamani ɓe ƴetti ɗum ɗon ɓe mbaɗi ɗum comme no piggal ni piggal Allah haalani ɗum alquran nula sallah sallam wi khayrukum li ahlihi ɓurɗo moƴƴude e moɗon ɓurɗo moƴƴude e mon ko gorko moƴƴanɗo debbo mum machallah ɓen yimɓe ɓuuri moƴƴude ceerno yewonam ɗo seeɗa ami kolle dewgal 6 mois contrat holko mbiɗon hen ta ɗo ɗon goni diwɓe ɓe ewo Binta jarama mbaɗa salmina mankoɗe ɗum dewgal contrat kam min ami kolle kam mi yadani hen ko tawi yadani hen min yadude dewgal ko hunde mawde aɗa wawi hen nadde tawa yiiɗa taw contrat nanno jaaha ɓooya gilli tawma hen gilli ɗi ɓurtuma doole don taw contrat mon ko 6 mois na probléme ari ɗum woni ɗon mbiɗe min mbiɗa rento dewgal contrat aɗa anayi ko ami kolle wi ko nani ko waɗi fof gon aɗa andi so ari joni e service aɗa signinama contrat so tawi aɗa moƴƴi golle ma ne moƴƴi aɗa wawi wattata embauchement sa waɗama embauchement noon yaha to ɗo mbaɗɗa embauchement ɗo ko ɓurale ma ko waɗi fof gon min mbaɗani 100 kadi onon diwɓe ɓe ene wiye hande hay cukoragal jaafoɗon e terme o hay cukoragal sa fillade ga jangeɗo yam ala ko cukoragal ɗi fof ko cukoragal cukoragal no Samba Hammar wiranno ɗum ni koocal corbugol tuggas yo ala a yanta holko woni ɗum cukoragal jiɗa kam mi yinma eɗen cukodira so e kawɗa ay e wadde anda wadde tuggas a faami onon diwɓe ɓe to mbatton tuggas ɗo mi nani e moɗon hay tuggas o ne waɗi tuggas tan mo ganduɗa ko contrat passant ɗum woodi saabu ko mbiɗa ala ko aduna taw ka ƴewtinani ɗum woni hewɓe no mbaɗa ko wayi noon te ni woni ɗo e aduna ine yaha hen kono min ko mi waɗata ɗum saabu hunde fof no wawma hen heɓtade ko miijiɗa e haare jamma kon ene jamma ene waɗi ŋaccude e ŋadde waɗi ŋattodiran waɗi lasodiran waɗi ŋaccodiran kono andal a natani e tuggas minen min natata e ɗum ɗon joni ceerno an joni comme no wirete jaafoɗa e terme o noon cukoragal wiye ene waɗi contrat so cukoragal waɗi contrat kam dewgal contrat kay mataw nde foti degade eyyi min kam ɗum ko kalɗa cukoragal ɗum kam min kam mi watta mi yahata hen mi haalta hen saabu ɗum kam ala fo asli muɗum kaltede l'islam ala e l'islam cukoragal eyyi kadi yimɓeɓe hay goto wiyani suus daraki wiine suusi wiide koye l'islam jeeya ɗon ala probléme waɗi probléme kay wonɓe e nder l'islam suusoɓe wiyoɓe dewgal contrat ne woode e l'islam kadi fo nanna ɗo sen harmi walla sen degui may ngata ko adi fof waɗani arrangé debbo o so ƴetti hen reedu gorko o yahat accamo ɗo temo acci o ko famille makko wa is qala moussa li ahlihi nde moussa wiyata joom suudu mum allah waɗirani utilisé mo joom suudu wi ko koreji makko nde wiyata koreji makko wande joom suudu makko koye makko jeeya ko e nder makko neɗɗo noon so woni koreji ma jeeyama e maɗa gondi seeɗa cimoɗa hen taƴi endam ɗo taƴgol endam ene harmi nula sallah sallam wi taƴo endam allah taƴa balɗe muɗum a taƴi endam ɓayde a wonde makko seeɗa gaccuɗa muɗon jaaɗa a taƴi endam sa banggue ɗum ɗo tan haqqillantagal tan waɗani araji kadi mboɗa haalanma dalil alquran dalil sar'iya woni to dallinortoɗo kala ko sar'iya wima ɗum ɗo ene dagui tawat haqqille ene jaaɓi kala ko sar'iya wima dagaki taw haqqille ene jaaɓi ala ko sar'iya meeɗi wiide ɗum ɗo ene dagui taw haqqille yadani ceerno mari won
wonɓe ɗo hen kamɗo diino ene dagna on gaddu terme o ne wawi taw woodi ko tagui mon addude terme ɗum no tem o mais woodi ko mofti hen waɗi dariɓe ene mbiya wonde ɗum ene dagui darniɓe ɗum ɗo ene mbiya ne dagui ɓen ko siya ɓe mbiyete siya yankoɓe ko fedde sosinde guila e zaman seyyidina ali siya sa ƴeewi terme mo o firata ko walloɓe ɗum woni mo ɓe mbaɗiri utilise ko ardi foof momoɓe ƴetti waɗiri utilise ko gotol o haala e alquran taw omo haala ene moƴƴi ko haala ko heddi ko fof ko probléme aji tan mo o arani ko ɓuuri ko hewde ko mo probléme aji ala ɓen ɗon noon ɓen waɗi maɓɓe dariɓe mbi dewgal contrat ene dagui ɓe mbi dewgal contrat ɓen noon en ƴeewat ko hol kamɓe hay so aɗa janggina ɓiya aɗa jangginamo ƴeew ceerno jangginomo ko holi on saabu so on jangginimo tan kañum jeetama ko woni ko e makko olmo watta hay jikko janggal ɓen noon holi ɓen ɓen wiyeteɓe noon ɓe ko wiyoɓe noon ɓe ko ɓen goni dariɓe mbi seyyidina aboubacar jaadiɗo nula sallallahu alaihi wasallam no wiyete kadi seydina aboubacar jaadiɗo nulaɗo allah sallllahu alih wa sallam gadiɗo gonɗinde nulaɗo allah sallllahu alih kanko adi gonɗinde nula sallah sallam en hettimo seeɗa duuɓi seeɗa kanko woni ma aissa kanko woni no wiyete ko keyniraɗo keynum nula sallah sallam aboubacar esim nulaɗo esiraɗo kanko jibini aissa yumma aissa ko esim nulaɗo allah kanko nulaɗo en heccimo seeɗa gila eɓe pamde eɓe jaaha eɓe jaada commerce eɓe jaaha ɓe mbaɗoya commerce ɓe meeɗi yaade ɓe jeehi nokku goto kanko aboubacar o yetti o fayi to labbe goto gonɗo noon woni rewoɓe allah tan leñol gongol ngol o tawi o yeehi o tawimo toon on wonduno e nulaɗo o acci ɗum jooɗi less lekki jaaɓe jiiɗa lekki jaaɓe ko hunde wande fayida no fewi barkini ko heewi ko nan hen o jooɗi hen on ɗo wimo an ala mo garduɗa o wiya ha woodi mo gardumi kay omona less lekki jaaɓe to omon toon jooɗi omo ɓuɓɓino toon on wimo wallahi mo jaaduɗa o ko annabi wimo no guila nden wimo kiiɗo lekki ala meɗɗo jooɗade hen caggal nabiyullah isa so wona annabi nabiyullah isa ɓuɓɓinino hen guila nde o yeehi hay goto ɓuɓɓinaki hen kala garɗo ɓuɓɓini hen taw ko nulaɗo guila nden o kanko o jaggi kaɗo haal o mofti ɗum e hoore makko nden nula sallah sallam noddataɓe gaare so on naata din l'islam o yi kamɓe foof mi noddiɓe kala goto e mabɓe ene dengi so wona aboubacar aboubacar min noddu ɗum tan wi gonɗini ɗum tagi o innira aboubacar rew hen asiddiq ɓurɗo wawde gonɗinde sadi woni gonɗuɗo asiddiq ɓurɗo wawde gonɗinde ceerno eɗen mbaɗe signal e nder ɗum ɗon oɗo ɓe mbi oɗo ko keefere te o kanko yimɓen aissa ɓe mbi kadi kamɓe ɗi fof koɓe heefere so ɓe mbino sahabaɓe woɓɓe ɓe ko heefere ene mbawi wiide koɓe fasigueɓe fasigue woni joomum nana e diine l'islam mais ko naafigo ko nodditoto wona ɗum woni e muɗum ɓayde ɓeeɗo ɓe mbiɓe ɓe ko alqur'ana jippi e mabɓe koɓe kaali ko haaɗani e mabɓe memortu alqur'an allah ene wiya en haala sahabagal aboubacar e nder alqur'an kamɓe ɓe jeddi ɗum nula nde ɓe gone hayre nde eɓe cuuɗi heefereɓe ɓe gaari ha sara mabɓe donki yide aboubacar ne wiya nulaɗo ɓe jiyat men de o wi ala deeƴ ɓe jiyata meɗen nde ɓe gaari e wimmo ngo hayre nde ɓe jii hen ko jeese jabal en on nde fof nden toccini hen ɓe mbi ɗo de yimɓe mbawa nadde ɗo saabu neɗɗo wawa nadde to yeeso jabal woni so rewno ɗon tan nortu yeeso jabal allah ene haala ɗum e alqur'an wi is yaqulu li sahibihi tuma nde nula sallah sallam wiyatno gondiɗo makko wande ko allah addi innude gondigal aboubacar la tahzan inna allaha mana o wi aboubacar hotoma suna allah ko e meɗen wondi o sahabagal makko haala yummen aissa ɓe takkimo zina allah jippini alqur'ana ene laɓɓinamo ɓe jeddi alqur'ana o
kanko ko adi fof kanko yimmen Aisha cukalel laɓɓinimo hono no cukalel laɓɓinirno Sayyidina Yusuf ni nde Zaliha wiyata wonde e makko nangir laɓɓinirimo ni kanko no heeɓi ɗum mais o wi ɗum yonanimo fadi ko ha Allah laɓɓinam Allah jippina aya no woruno simore laɓɓinimo wiye suratul nur ɗum tagui nura sallah sallam omo heewi yamirde yimɓe rewɓe yo jangguina ndeɗo simore ko woni e suratul nur won suratun anzalnaha ɓeɗo soɓe jeddi ɓe memi ko alquran ɗum addani wiyede ɓeɗo wona julɓe koɓe hefereɓe si ayankoɓe kala si a darotoɗo biya dewgal contrat ene dagui koye ɓeɗo fofi ɓe wande sa ƴeewi fond mabɓe kamɓe ɓe gona julɓe soɓe gari mbimi ko dewgal contrat ne dagui watta ƴewwa annen to mbaɗɗa basé uɗo koɗo tawa ko dagaki saabu kamɓe toɓe gummiɗo ɓe ɗum ninninani ɓe gona julɓe ko ɓeɗo mbi ene dagna dewgal contrat e nder alqur'ana ala fof to dagni dewgal contrat ne waɗi ayeji alqur'ana ɗe ɓe kutorto wona gonga fiiro ngo sa firi tan andat wona gonga Allah wi ko wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballah alaykum wa ahalla lakum ma wara'a zalikum an tabtaghu bi amwalikum ƴewir ɗaɓɓirton jawdi moɗon muhsinina gayra musafihin rewɓe suriɓe ɓe gona fijoɓe ɓen ɗon rewɓe noon fa mastamtatum bihi min hunna fa atuhunna ujurahunna kala ko nadduɗon e mabɓe dahmitiɗon e mabɓe o jeehi ha on naddi gorko o e debbo o naddi e suudu ha debbo o andi oɗo ko gorko seedeji ɗi gandi ɓe naddi ko gorko on saaha totteɓe teŋe mabɓe ha timmi moɓe nadda ha pare nde ɓe teŋe eɓe teŋe ɓe kalane mais jomum heɓata sa welama totta jomum guila ɓe cuwanade mais jomum heɓata fandinta teŋe muɗum ko caggal naddigo waɗi ha paari nder fandinta foof so tawi waɗi wiyede nden fandinta soɓe ceerno ɗon debbo o heɓat teŋe muɗum ha timma ɗum ɗo ɗum ɗo Allah haalata ko ɗo Allah haalirta ɓe mbi ala homa samtatum ko dewgal contrat wona contrat fa o ko fa ut tartib kamɓe kaldanɓe kamɓe ɓe jangi nahwu eɓe gandi ko woni grammaire fa o ko fa ut tartib nafata reggodirde e taqib woni jokkodirde haala kaɗa ka gasano ɗum ɗo ari jokkidde ɗum eɓe gacci koɓe mbaɗata ko eɓe mbiye eɓe change alquran waw nafata tartib waw kalde waɗira atfu ko jokkidira waw wow ɓe mbiyata wow guila jangga kala ko jokkodira e ɗum ɗon waɗira ɗum atfu ɗum nafañi tartib ɓe ƴetti ɗum ɗon ɓe batti ɗum tartib ko nafata ko tartib ɓe cali wadde ɗum tartib Allah wi ko omo haala to to sabbi hisma rabbikal ala walladi akhraja al mar'a Allah woni jaltinɗo ke ene dure e leydi woni ko kene ñaame fa ja'alahu ghusa'an ahwa caggal ɗum o waɗi ɗum duuña waɗi ɗum poussiére a yiyat ndemri joni guese fuɗa yooɗa ha caggal ɗum gara tawa wonti ñayko ɗo o waɗiri utilisé ko fa tobɓude fa ja'alahu comme to no waɗiri fa mastamtatum haala ka gasano ɗum ɗo jokkiti ɗum to kadi haala ka gasano ko suuriɓe ɓe kamɓe jeeyi ko dakmitte ko wona wonde dewgal contrat ene dagna ɗo soɓe profiti ɓe mbi ne watno ila ajalin musamman koko momta e alqur'ana ala ko momta alqur'ana wiya ko tawatur habroɓe alqur'ana ɓe comme exemple enen ɓeɗo no poɗɗen ni ɗo woni alqur'an o ara habra ha yettoɗo o ara habra ha yettoɗo an kabra ha yettoɗo min mi habra o habra ko kabruɗen ko foof ƴeewe taw fof ko même nden wiyete ɗum ɗo ko alqur'an kala ko waɗi hen goto mbiɗo nulaɗo wini woɓɓe ɓe mbi min nanay ɗum wona alqur'an te kala ɓe mbi mbiɗo ilaji musamman ne winda alqur'an on ko goto heddiɓe fof mbi woodani wonde wona gonga ɗum wona alqur'an qur'ana ko ma wona tawatur kamɓe fof maɓe kawra hen toɓe dallinirto wona gonga alqur'ana dagnani ɗum dagnani dewgal contrat waktu meɗen noon ari ha ɗo en an Ami Collé joni holko basottoɗa diwɓe hono maɓe est ce que neɗɗo ene foti wonde diwo tan hankkadi ne wiye min komi diw ko beelami mbaɗani ala mi yadani hen wonde diw hattama yidde hoorema hattama fonkude hoorema ƴeewa ɗummina ƴeewa jibinanima neɗɗo ɓorɗo gonɗa diwɗo ɗon ɓorɗa ɓurde jaggude hoorema ɓorɗa ɓurde toppitade hoorema wonde diw tan hani aɗa waɗa bazarde hoorema walla garɗo ko tan mbiya ɗum fewade
joni onon diwɓeɓe oɗon jooɗi duuɓi te wiya debbo wawa muñde onon holno muñirɗon ɗum oɗon ñaama laalo oɗon ñaama lamɗam min ñaama laalo min ñaama lamɗam kono ko dokke Allah tan Allah wallat min tan min ƴettoto tinnat tan Allah wallat wadde an aɗa jeeya e hooroɓe mbeɗa hoor kawɗa waktu men ari ha ɗo en joni holko mbasartoɗaɓe kadi eko guddirta eyyi mbasirtomi ɓe ko mbasirtomi hooremi ko min sa in gaddi ceerno ko ara walla renno ko kadi ko haali fof ɗum no heddiide ɗum ɗum important miɗo andindemi tan honko neɗɗo waɗata yoɗede ko dewgal contrat pour ko dewgal less pourquoi ronki andude ɗum holko addata ɗum par ce que wona lawol gurdam ɗi gaari kon code de la route code de la route sa waɗi ɗum respecte pour mbaɗa accident mais ala sa respecte ni a gañata haaloɓe pulaar noon no jogui kongol min mi yaadani hen ɓe ɗiɗɗo yeeɗa mamata on mbaɗa kon jollude oto mo ala frein taw ko ɗum ɗonnata ni e gordal mo dañanɗoyta heddi neɗɗo ɓaɗa ka neɗɗo ka tagaɗo on kadi sowata fittama andu ko mbaɗɗa c'était ko contrat ko mbimami nanni tan kala ko jiiɗa hande bone aduna o boni ɗum ko kalis jawdi ne woodi jawdi ndi bonni hande ndimagu bonni neɗɗankagal bonni faydagal bonni fof kala ko tuubakoɓe ɓuuri en doole ɓuuri en moyen nanni ɓesi ñaɓal sa hande dingal ko université pulaar wonno ɗum hande eggi natti cuuɗi ɗi saluɗi hande galle fof mo ganduɗa tawata ko jimi portable baba ɓinguel koɗo hay goto ala e haajo hay goto en diwtitta en kaldata hay hunde ala ko may par ce que communication gonnoɗo hakkude men o iwi ɗum ko iwi andi communication enen renndo fulɓe ene heɓotono e nokkuji tati ene heɓotono e caali jakka koye babiraɓe yaɓe haɗi retraite portode jawta c'est très important communication goɗɗo ene heɓotono ko faati tumbudu aɗa tumbude aha tumbudu woni booluji bottare o arta bottare ande bottare waɗi gone ɗon communication goɗɗo ene heɓotono e ununde aɗa ununde sottoɓe ununde ko lekki mawki taw ɓuuɓde famde rewɓe on fotata adda gawri mum o addi gawri mum o addi gawri mum o addi gawri mum nden ɗum ɗum guna ma wonmo addani gawri ni o yaha hoota o nawra gawri o ɗeɓa hirande ɗum wadda taw lekkata communication ɗum ɗo fof fan iwi hada no ɗum wiyete mbiɗa no wiyete ununde wiyete ununde eyyi par ce que ɗon won damguel gotel ne heewi wujjude ɗon gawde ne ñamane doga guel damguel wiyete ko damguel tugunde kanngel ɓuuri fayde par ce que kanngel ngel orata ngel wujjata ko gawri tugunde a faami ɗum ɗo wonno ko men hanki famiri ɗum natti donc en majji kadi totalement fof so rendi wonna koye awto zaman yo tubakoɓe mi timmidira ɗon tubakoɓe ɓe itti ɗo ɓe gadi ɓuru machine famiri ɓe addi ɗo ɓuru machine fami ɓe gadi ɗo cré machine ɓe gadi ɗo oro machine ɓe gadi ɗo mami ɓe gadi ɗo aja ɓe gadi pharmacie ɗum ɗo kom sañan ɗan gonɗa pharmacie sabure ne woodi e gueɗe goɗɗe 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 so mbiye mbaɗɗum debboto ɓe heƴani yewtere mais l' essentiel ɓuuri ɗen sohlude ko kadi min gartu ɗo par ce que yewtere nde gasani de gadde ceerno o uddani en yewtere nde kono min haɗan waynade il faut mi sittude bandiraɓe lemen jenne décembre hunde mawde yande e jamanu e bintotal noddi bandiraɓe e nawɗugo rabien club toon yimɓe potata fattude 17 heures 5 heures yimɓe wiyta ko zanɗude funankagal wano nde ni nder Dakar yimɓeɓe ñanto ha jooɗa e to teskiji mbiya kawriya arene walla kawriya manade ɗum noon yimɓe gueɗe mbaɗa ɗum ko mayi bintu noon wiigen ne artira ɗum te normalement an wonno ka ɗonaɗo kadi wonde woni par ce que haade ma andu kuuɗade woni ma yiya ɗonaɗo wadde donc e nodda kuuɗal fof ɓeɓe garɓe kawre oɗo ñalawma vraiment ko ñalawma ganduɗa hoorema ñalawma pattam lam baɗɗo fayde no feewi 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 debbo noddama gorko suka e mawɗo fof noddama no oɗo carte woni carte invitation kala mo addani oɗo carte kam sa yi koddaman ɗo carte an ñamdugal ma a natta sal ɓuuɓɗo sal jooɗo sal baɗɗo fayida nanankoɓe yontaɓe teddiniraɓe waɗɓe fayida bandiraɓe le 9 feɓata ceerno waɗe mbaynoroɗa bandiraɓe ɗum ɗo ɗum ɗeddi en ɗo trop ɗeddi en
hanino taw eɗum ɓurɗo e yaajde ma artu inchallah il faut gatta jokken so Allah jaɓi toɓɓe kewɗe ndendi hen arta toon ko wawi wonde fof dewgal contrat kam kañum kam sar'iya dagnañi ɗum meeɗi dagade e l'islam nula sallah sallam dagnuno nulaɗo Allah ne hertanimo wona e gueɗe kanko tan jeeyi ɗum hususiya wiyete yanko balɗe tati e wolde Khaybar dagni gasi hay ɗum o dagni ko dagnugol jiiba neɗɗo wiyama yo ñaam jiiba maɗa o ñamata jiiba so tawi o yeehi ha o ƴoñama o lorli o dañani ko o ñaami o heyɗi ala fof mo pottata wima hande yeehi ha heyɗi ene ñaama jiiba te ene dagui so tawi jomum yettima on ɗon eyi ko ɗum ɗo o dagnirno ɗum ɗon hay goto e mabɓe ala fof hande jettiɗo on ɗon degré wonde yeehi ha yettima ɗon so tawi waɗani dewgal contrat tan mayat hay goto mabɓe yettayo caggal ɗum o ari o harmini ɗum ha leeri nayyi o mi winomon ni mais Allah harmini ɗum ha ila yawmil qiyamah ha ila yawmil qiyamah koko harmi dewgal contrat dagaki aslan dagaki ala fof e aya Qur'an mo jomum yiyata ene winda ala fof hadis mo jomum addata wiya oɗo hadis ene dagni dewgal contrat ala kamɓe fof eɓe jaadi hen wonde ko nula sallah sallam harmi kadi haalaka e Qur'an ko jam fo ɓolo woni hen yo Allah hokku en nande e famde ya seydil wujida sa ɓe beltanima moɗon onon fof jaram hayyakumullah eyyi wadde ko ɗon tan mbaynotoɗen saabu hande kam yewtere nde ari ha ɗo henna ɗum noon en jarnoto kadi invité ji meɗen ɗi kadi jarnoɗen hono caméraman uji men ɗi Djiby Dieng ene wonde Abou Ba kadi ɗon ndewe tan calminen hono directeur meɗen ka Abou Diop tata Leila directrice meɗen ene wonde kadi lowguel men e buuji men hono Ba Hammad gonka debbo e rendo men